Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Minhu Ibnu Jahsin. Naam. En jeyaa heen Ibnu Jahs. Naam. Hawa o fanɗiniino al urjunu loocol. Naam. Fi Uhudin e wolde Uhud. Naam. Kanko ne silaama makko yeliino. O dañi laggal. Naam. Urjunu ko loocol tanndarma tan goocongol haa laaɓi. Naam. Fa aada sayfan. Naam. Wonti silaama. Naam. Hadiidan te ko njamndi. Naam. Gayra muktahimi. Taw wonaa kadi ena. Naam. Ŋala. Naam. Wonaa huunde ŋaloore. Naam. Muktahami. Naam. Kaana laatiima. Attawarusu donondiral. Naam. E caggal ɗum, ɗum heddiima ɗon ko juuti. Naam. Aw baa'uhu walla ɓe njeeyi ɗum. Naam. Fi dahabin e kaŋŋe. Naam. Min al amiri e laamɗo. Boga Turki. Naam. Lil Mu'tasimi. Naam. A nanii dey? Boga Turki lil Mu'tasimi. Naam. Eɓe njeeyi on. Naam. Kaa ɗo silaama. Naam. A nanii dey? Naam. Ɓe njeeyi mbo. Ya, o wi anna min mu'jizatihi. Naam. Ma waqa lahu ma Abdallah ibnu Jahs. Naam. Ibnu Jahs. Wa dhalika anna Abdallah ibnu Jahs. Naam. Qatala bi sayfihi yawma Uhudin qitalan sadidan. Naam. Hatta inqata'a sayfuhu. Naam. Fa a'tahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Urjuna nakhlatin. Naam. Naam. Fa sara fi yadihi sayfan. Naam. Yuqalu inna qa'imatahu minhu. Naam. Wa kana yusamma al-urjuna. Naam. Wa lam yazal yatanaqal yatawarasu. Hatta bi'a min Boga Turki. Naam. Min umara il Mu'tasim billahi. Naam. Fi Baghdad bi 100 dinar. Naam. Bi 200 dinar. Naam. Mu'tasim billahi. Naam. Woni lil Mu'tasimi. Naam. A nanii de? Naam. Eeyi. Abdullah ibn Jahs noon oɗo. Naam. Ɓii gorgol makko Umayma. Naam. Eɗen ciftori. Bintu Abdul Muttalib. Naam. Kanko oɗo, kanko e Hamza. Naam. E nder wolde Uhud, kamɓe ubbita e qabri gooto. Naam. Kamɓe ɗiɗi tan. Naam. Wonno on ko kaaw makko. Naam. Ay, ko ibnu li ukhtu Hamza. Naam. Hamza e Umayma. Kañum en jiidi. Naam. Baaba. Abdul Muttalib jibini ɓe. Naam. Dafanahuma sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fi qabrin wahidin. Naam. Radiyallahu anhuma. Naam. Summa qala radiyallahu anhu. Ceerno wi wa haza o fandini. Naam. Ma haza ko fandini. Naam. Lakin ko woni tan noon. Naam. La yumathilu ala mbo yerondirte. Naam. Min tawadu'in e jankingol. Naam. Wa khushu'in e kulol, khushu'il qalbi. Naam. E kulol ɓernde. Naam. Wa ratami e gacce. Naam. Nelaaɗo dañi ko dañi ko. Naam. Allah en ɓamti mbo haa dow. Naam. O woni lesɗinde hoore makko. Naam. Ko aada yarani ko. Naam. Neɗɗo ne heewi sigi yehi dow. Naam. Wonta neɗɗo goɗɗo. Naam. A nani de? On Nelaaɗo. Naam. O yehi haa o yetti Baytul Maqdis. Naam. O yehi haa dow asmanuuji jeeɗiɗi. Naam. Haa o yewti Sidratul Muntaha. Naam. Haa Allah maana ni joni noddi mbo, holli mo hoore muɗum. Naam. Kono o arti, o wonti baɗɗotooɗo babba. Naam. Omo ɗakka. Naam. Maana paɗe. Naam. Maana omo ñooto. Naam. O ɓeydi lesɗinde hoore makko. Naam. Wonaa noon aada yaari. Naam. Min kulli wasfin. Naam. Kala sifa hamidin jettaaɗo. Naam. Haza o fandini af'ala tafdilin. Naam. Af'ala tafdil eskey. Naam. E eskey tan. Naam. Kala sifa moƴƴo, eskey heen o dañi. Naam. Naam. Ɓural. Wa raja'ul baraya. Naam. Kanko woni njorto winndere nde. Yawma muzdahami. Naam. Ñalawma ɓittundiral. Naam. Ɗum ñalawma dara. Naam. Wa kana o laatiima. Naam. Asja'a. Kanko ɓuri wonde jaambaaro. Naam. Askhan nasi. Kanko ɓuri wonde karasira. Naam. E yimɓe fof en. Ahsanahum. Naam. Kanko ɓuri moƴƴude ɓe. Naam. Khalqan tagoore. Wa khuluqan e jikku. Naam. Wa khayrul hizbi. Naam. Kanko ɓuri moƴƴude kadi. Maana dental. Naam. Won parti mbiyeten. Walla umami e leƴƴi. Naam. Leƴƴi fof. Naam. Leƴƴol makko ɓuri leƴƴi fof. Naam. Noon ne kay, mo wondunooɓe kadi. Naam. Kañum ɓuri moƴƴude fof en. Naam. Ma kana, laataaki. Naam. Tahtaju ne harjini. Naam. Tabyinan peññingol. Naam. Saja'atuhu jaambarakal makko. Naam. Ahlal madinata. Naam. Sa'ili. Naam, no yimɓe Madina. Naam. Haala ko maf'ul muqaddam. Naam. Sa'ila ahlal madina. Naam. Layla faz'ihim. Naam. Ñalawma nde ɓe ɗenƴi nde. Naam. Madinnaaɓe kuli. Ñande heen min haa jooni. Naam. Ɗum donkuɗo anndude. Naam. Holko kewnoo. Naam. Holko kewnoo. Naam. Hunde rikkiima. Naam. Leydi ndi dilli. Naam. Yimɓe ɓe njalti. Naam. Wi bone mbaɗi. Gooto fof ƴetti njogtaari muɗum. Naam. E ngona yaltude wuro ngo. Naam. E kawre Rasulullahi naatti wuro ngo. Naam. Nani dey, ne waɗi puccu. Naam. Wi ɓe ndutte. Naam. Lan turawo. Naam. Woto kule hay hunde. Naam. Gasanno ko gasi. Naam. Jooni ko kewi gooto toon. Naam. Mi ronki ɗum anndu. Naam. Mi yiyani fof deftere kaalɗo ɗum. Naam. Haalani yimɓe holko heewno ɗon. Naam. On holɗo Nelaaɗo ummi. Ɓe ronki ɗum faamde. Naam. Mbele Allah. Naam. Faama ɗum kaalɗen. Naam. Kaanu eɓe laati. Idaa marra. Naam. So tawi wojji. Naam. Satti ba'sun. Caɗeele wolde. Naam. Yattaquuna bihi. Naam. Si jehi haa wuli, haa wuli. Naam. Eɓe keedata caggal makko. Naam. Kanko Rasuulullaahi. Naam. Wa qad badat feeñi fi Hunayni. Naam. Wolde Hunayni. Naam. Wolde Hunayni. Naam. Wonno eɓe keewna haa ɓurti. Naam. A nani de? Naam. Ɓe mbaɗi yaakaar keewgol maɓɓe. Naam. Ma naf ɓe. Naam. Kono ñande heen, ɓe piya piggal bonngal. Naam. Ɓe mbaɗi ko ne mbaɗno wolde Uhud ni. Naam. Nelaaɗo yamri ɓe. Naam. Wii ɓe, onon tireur en ɓe. Naam. Ngone ɗo. Naam. Mbaɗana men couverture. Naam. Woto waaji ɓe ndebordude ngarta caggal. Naam. So min poolaama, Naam. walla min pooli, Naam. kala ko njiiɗon, keɗɗe toon. Naam. O wattino Abdullahi bun Jabayru. Naam. Naam. Noon o wiyetee. Naam. Jabayru. Naam. Wonaa Zubayru. Naam. A nani de? Naam. O waɗi on toon. O totti ɗum yimɓe. Naam. Ɓen keddii toon. Naam. Kono noon nde waaji ɓe pelɓondiri e heeferɓe ɓe, Naam. gooto fof woni e dogande ko dañi. Naam. Sabu Nelaaɗo ko biiɗo ɓe, kala Naam. barɗo neɗɗo, Naam. kañum jeyi salbu muɗum. Naam. A nani de? Naam. Hankadi gooto fof woni e renndinde. Naam. Wonɓe to mbii, ɓe ko ndennditi ko enen karjini heen, Naam. mbaɗen feere tele ɗen. Naam. Eyi, Abdullahi wi, onon mbaɗon jejjiti. Naam. Rasulullahi wi en, so tawi min poolaama, Naam. walla min pooli, Naam. ɗum woto won ngoƴa mon onon kedde ɗo. Naam. Eɓe ndogi ɓe telli. Naam. Eɓe ɗacci ɗon Abdullahi ne hedde yimɓe seeɗa. Naam. Khalid bin Walid. Naam. Tan saw jaɓani Allah. Naam. Ar-rajulu la yanamu la yasuru ahadan yanamu. Naam. Ɗo, o débordi, o ardi caggal. Naam. O fusi couverture o, o ƴeeŋi e dow maɓɓe. Naam. O wari kamɓe fof. Naam. O telli. Juulɓe paayi ne ndennanno. Naam. Juulɓe ɓittiima hakkunde heeferɓe. Naam. Nde ɗo wolde wonde Uhud nde, Naam. o Hunayni ko noon waɗi. Naam. Ɓe ngonno koye renndinde. Naam. Renndinde. Naam. Ganima. Naam. Ɓeen ko tireur en bonɓe, Naam. joom laañi en. Naam. Ɓeen piye maɓɓe laañi. Naam. Eɓe ndogi dogdu sattundu kadi. Naam. Eyi. Nelaaɗo heddii ɗoon. Naam. Wii ɓe, "Ana nabiyyu, Naam. la kadib. Naam. Ana ibnu Abdul Muttalib, Naam. la kadib." Naam. Ana Sufyan, Naam. en tagi ginol, Naam. mana bagla makko. Naam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. O ñande heen, wulini feewi. Naam. Yimɓe ndogi, caɗeele nañaama. Naam. O ñande heen, wa qad badat feeñi, Naam. fi Hunayn, ne Hunayn. Ghayatu haatirde al qudumi. Naam. Jaambaraagal. Naam. Wa alyanu nnaasi. Naam. Kanko ɓuri newaade e kala neɗɗo. Qaalu, ɓe mbii, Naam. "Lam yakun abadan." Naam. O meeɗaa haa abada. Naam. Bayna sahabati, hakkunde sahabaaɓe. Naam. Za maddin, omo forto, min al qadami, e fela. Naam. O meeɗaa joddaade sahaba makko, o forti koyɗe ɗe. Naam. O jaɓataa. Naam. O hofat tan. Naam. Mujiiba, ko jaabotonooɗo. Naam. Da'wata, noddaango. Naam. Mamlukin, kalfaaɗo. Naam. Maccuɗo. So noddii mbo, Naam. o noototo ɗum. Naam. Yankidaare makko. Naam. Wa raakibal himaar. Naam. Ko baɗɗotonooɗo mbabba. Naam. Aa'idi, ko juurtonooɗo. Naam. Zil awjaa'i, joom muuseeki en. Naam. Wa saqami, joom ñabbuuli en. Naam. Ɗum fof ko nii Nelaaɗo wayno. Wa maa yujiibu, Naam. jaabataaka safii'ul khalqi, Naam. tefanoowo tagoore nde, daa'iyahu, nodduɗo ba, Naam. kala biiɗo mo Muhammad, Naam. walla wiima Rasulullahi, Naam. illa bi labbayka. Naam. O wiyata ko labbayka. Naam. Fi tarhibihi, Naam. e bismogol makko, Naam. aljamami, keewngol. Naam. O baɗo bismaade. Naam. Ima abidun. Naam. Ceerno, sa aji e nder deftere nde, Naam. omo waɗa huunde, Naam. o momta heen morsiyel. Naam. Watta mo morsude ɗum. Naam. Maanaa ni jooni ko daruratu shi'r. Naam. Daruratu shi'r. Naam. Ima oɗo ko korɗo. Naam. Horɓe. Ima ko horɓe. Naam. Ayi. Ima abidun. Naam. Ima ko horɓe. Naam. Abidun ko maccuɓe. Naam. Sibyanun, sukaaɓe. Naam. Yusallimuhum. Naam. Omo salmini ɗumen. Naam. Kanko maccuɓe, Naam. e sukaaɓe, e horɓe, Naam. mumazihun. Naam. Ƴeew ko gaajotooɗo. Naam. Gayra haqqin, kala ko wonaa goonga. Naam. Ma ilayhi, wonaa feewde e makko, numina askatine. Naam. A nanii de? Kala ko gaaji, tawata ko huunde nde ngannduɗaa, Naam. maanaa fenaande wonta heen, Naam. wonaa huunde ɓurtunde kadi. Naam. Ko haali fof ko noon. Naam. Ɗum ɗo won Rasulullah. Sallallahu. Mulazimul juu'i. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ko ñiiɓindirɗo, Naam. maanaa ni jooni heege. Naam. Billaha muntasiran. Omo walli kintono. Naam. Billaha jaari e kaaƴe. Naam. O haɓɓa hoore makko. Naam. Lakin ko woni tan noon. Zalika ɗum ɗo. Naam. Yawde ma qad kana min yatami. Naam. Wona basal aduna ɗum e makko. Naam. Inna ta'amayni. Naam. Ñaɓɓeele ɗiɗi. Ma fi batnihi. Naam. Majtama'a. Naam. Ñaɓɓeele ɗiɗi ndendaani. Naam. Fi batnihi e reedu makko. Naam. Walam yakun o laataaki. Naam. Ɗaɗɗun hay saa gooto. Naam. Shab'ana no mbo haari. Naam. Min ɗa'ami. Naam. E ñamri. Naam. O ñaama ɗo maaro. Naam. O ñaama ɗo maanaa ni jooni ñiiri meeri. Naam. Walla o waɗa heen maaro. Naam. Ɗum ɗo alaa heen. O renndintaa noon. Naam. O renndintaa ñaɓɓeele. Te o ñaamata so wonaa o heyɗa. Naam. E so ñaami kadi, o haarata. Naam. Renndu si dañi huunde tan. Naam. Wonɗo njiimi hanki e deftere ni. Naam. Wonde so wottiima, Naam. o hirtitaako. Naam. So hirtiima, o wottataako. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Lahu 30. Naam. Ene woodani mo 30 yawman ñalawma. Ma yazuqu o meeɗaani siwa so ko wonaa ma kaana ko laati. Ibtu ene woni e naafki. Naam. Bilalin Bilal. Naam. Min at-tu'ami e ñamri. Naam. Gafakki muɗum tan ne wakki. Naam. Ene waɗi heen tandarma. Naam. Maanaa ni jogi heen tan wittata mo ñaama. Naam. Yamurru shahru. Naam. Ene wirto lewru. Naam. Aw shahrani walla lebbi ɗiɗi. Naam. Min zamanin e zamanu. Naam. Walam tara al aynu. Naam. Yitere yiyaani. Illa biyade cuuɗi min hadami duɗal. Naam. Duɗal safara. Lewru timmundu. Naam. Huɓɓataake, huɓɓaaka e galle makko. Naam. O ñaamata ko ndiyam tandarma, ndiyam tandarma. Naam. Si weli haa weli, kosam waɗde heen. Naam. Naam. Ni Nelaaɗo wanno. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ma kana o laataaki. Naam. Yaakulu omo ñaama. Khayrul khalqi. Naam. Ɓurɗo moƴƴude tagoore nde munfaridan. Naam. O ñaamdataano e hoore makko. Naam. Li anna dhalika. Naam. Ñaamdude e hoore mum. Hiimu ko jikku. Naam. An niksi. Naam. Jaasɗo. Naam. Wal barami wonde gamboowo. Naam. Neɗɗo ñaamde e hoore mum tan gooto. Naam. Maanaam o wi ɗum moƴƴaani. Naam. Moƴƴi ko yimɓe ñaamda. Naam. Mbaɗa groupe ñaama. Naam. Heen kadi barke ɗe ngonata. Naam. Sa ñaamdi e hoore ma an tan ko. Naam. Sa renani a harta. Naam. Kono sa wondi e yimɓe ɓe. Naam. Gonta koye fodde longue tan ñaama sikka a harani. Naam. Taw noon ka lowɗa ha heewi. Naam. Naam. Innal ghada. Naam. Ay bottaari. Naam. Wa asa e hiraande. Naam. Alhaadi peewɗo o. Naam. Ala dafa fin. Naam. Min mbimo ceerno. Naam. Minen koye min ngannda dafa fin. Naam. Ko min haalanta ma. Naam. E kasratul aydi. Juuɗe keewɗe. Naam. Juuɗe keewɗe. Naam. Lam yusafa o mayɗa sifareede. Naam. Mina saami e kasugol. Naam. Anndi omo joginoo en kaalino. Lahal ngal ngannduɗaa. Naam. Yahmiluhu daalun minal utumi. Naam. Worɓe naya. Naam. Kañum en jaggata ɗum. Naam. Lahal ngal ɗo. Naam. E nder deftere nde, naam, en le waya kono so ɓe no wiini, naam, so ɓe mbaɗi feññaange, ɓe njuuli haa ɓe ngasni, naam, so ɓe mbaɗi feññaange, naam, ɓe njuuli haa ɓe ngasni, naam, hakkunde ɗon e million, ɗon lahal ngal ardetee. Naam. Eeyi. Safal ɓe mbiyata ɗum ko ɗowsin. Naam. Ɗum ko kamɓe noon ɓe kaccata haa ɓe ngasna, naam, ɓe mbaɗa ɗowsin ɓe mbatta heen. Naam. Naam. Ñalawma ene waawi taw ɗum kaccaari mum woni ɗon. Naam. A nanii de? Naam. Eeyi, woto. Naam. Wal kaffu, naam, newre annabi, ma darabat unsan wala zakaran. Naam. Junngo makko meeɗa memde debbo wona gorko. Naam. Ma khadima. Naam. Wona hay liggotooɗo. Naam. Aaba o aybini. Min aybi, aaba min aybini. Naam. O meeɗa aybinde, maanaa ni jooni liggotooɗo e makko walam yalumi, naam, te hay ñiŋde ɗum o ñiŋata ɗum. Naam. Min wi ko waɗi ɗum, o wi maanaa ni jooni si debbo waɗi feewaani, foti ko neheede, naam, sabu Allah ne waɗi noon luwa on, naam, on luwa Allah ne waɗi ɗum. Naam. A nanii de? Allah wi ko fadribuhunna. Naam. Wona noon wona. Naam. Troisième position. Naam. Wala zakaran gorko si waɗi feewaani, fiyata foɗe. Naam. Kono o wi, wa kullu shay'in. Naam. Kala huunde, yaqulu Allahu fa'ilu. Naam. To. Naam. Kala huunde, o wiyata ko Allah, Allah, Allah waɗi noon. Naam. Ka sigi heɓi. Naam. O wiida o feltaama. Naam. O wi Allah jal makko timmi tan. Naam. O yehi laawol makko. Naam. Law lam yasa. Naam. Ay Allah sigi welano ko. Naam. Zaka ɗum. Ma kana min adami. Naam. Ko ɗum wotta. Naam. Naam. Anani. Ɗum noon. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Geɗe ko Allah fewndi. Allah fewndi. Naam. Naam. E ƴettenen e makko tan ko ko mbaawɗen. Naam. Heddi ko. Ken mbaawa ko. Naam. Keddeɗen ɗoon. Naam. Keddeɗen ɗoon. Naam. Kono sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kon ko Allah waɗani ɗum. Naam. Ma kana o laataaki. Naam. Muntaqiman. Naam. O ngon joftotooɗo. Naam. O yoftotaano. Naam. Li nafsin nde fittaandu. Naam. Wala ko metti mo yofto. Naam. O watta ɗum. Naam. Muhtajiban. O alaana. Naam. Palanto. Naam. Jotto e damal. Naam. Kono noon, kaa ɗo haala nden ɗon. Naam. Wonɗo waɗa bannge goɗɗo. Naam. Omo jogii palantooji. Naam. Palantooji noon, garde kuuruuji tan jogiiɓe tan ndewe président tan. Naam. Has nan nder durus. Naam. Ɓen jooɗo damal. Naam. Ɓen goɗɗe baaɗe noon. Naam. Ɗum woni ko alaa. Naam. Palanto woni fii baadil ahaaji. Naam. Woni e jamanuuji nen toon. Alay sago wood dariiɗo e damal ngal. Naam. Sabu yimɓe en dérange neɗɗo. Naam. A nani? Naam. Sahabaaɓe makko moƴƴuɓe. Naam. Woni heen joomum ara tan heɓ damal jooɗo. Naam. Wiya hannde ko min gardata annabi. Naam. Mo jooɗo ɗon. Naam. Si neɗɗo ari wi ko jagguɗo. Naam. Walla so tawi a yiɗi tan, mi won dari damal ne yiɗi yiidem. Naam. Eewa to. Naam. Kono wonaa huunde fiksunde. Naam. Ɗum woni haala ka. Naam. Naam. Eeyi. Wonaa no yontaaɓe mbaɗata. Naam. Amma ta'ama. Naam. So tawi ko ñamri gel, falam yamda. Naam. Sa defi ko safi. Naam. O wiida eskima. Naam. Weli o deƴƴa tan. O muɗat tan o arta jooɗo. Naam. Walam yasimi. Naam. O meeɗa kadi aybinde. Naam. Hannde haadi lamɗam. Janngo bukkaani o ɓurti. Naam. Ɗum tawata mbeya. Naam. O ɗum ummoto tan. Naam. O yalawol makko. Naam. Ɗum kadi weeɓaani. Naam. A nani de? Wonaa yimɓe fof de mbaawi ɗum. Naam. Waɗa hin. Naam. Ƴeew ko unannooɗo. Naam. Haalibun. Naam. Ƴeew ko ɓirannooɗo. Naam. Wasaadu dammuhol. Muttaqilun. Naam. Ene tonnga. Naam. Koyɗe ɗen ceernda. Naam. O nana o oɓiri ɗum. Naam. Mo waakilun. Naam. Nani de? Ko ñaamdi, ko ñaamdetenooɗo. Naam. Mo waakilun ko ñaamdetenooɗo. Naam. A nani khaasifun ko ɗakkannooɗo. Naam. Na'lan paɗi. Naam. Ma al khadami wondude liggotooɓe ɓe. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Alaa ko ɓurni hay huunde. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Kana yakhilu thawbahu. Naam. Wa yakhsifu na'lahu. Naam. Wa ya'malu ma ta'malu rijal. Naam. Fi buyutihi. Naam. Nani de? Naam. Wa anhu aidan. Naam. Sa'altu Aisha. Naam. Ma kana nabi sallallahu alayhi wa sallam yasna'u fi ahlihi. Naam. Qalat. Kana yakunu fi mihnati ahlihi. Naam. Wa idha hadarati salatu. Naam. Kharaja ila salati. Naam. Nani rubbama qalat. Qama. Naam. Naam. Ta'ni bil mihnati fi khidmati ahlihi. Naam. Naam. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'malu amal al bayti wa akthar ma ya'malu al khiyata. Ñootugol. Ñootugol, ɗum ɓuri wonde meccal makko. Ko tailleur baaɗo ñoot. Hay maccuɓe ɓe, ɗum pewnan ɗumen manani jooni e geɗe muɗum e on bannge. Sallallahu alayhi wa sallam. Qul wi daimu, ko duumiiɗo. Al bisra, mana beltogol. Kangal manani jooni, mbela wela. Nani dey, sahlul khalqi, ko newiiɗo jikku. Laynul janahi, ko newiiɗo banngeeji. Laysa fazzan, o wona ɓittuɗo, o wona bonɗo jikku. Ghalizal qalbi, joorɗo ɓernde. Fil umami, e dante ɗe. Wala sakhubin, o wona dukoowo, o dukata. O fahasin, o wona mo ngannduɗaa en mulda e waɗde bonande. Ne fahas, ko allazi jubila ma al fus. Taw oɗo gila ummi tan, ko bonandi, mbaɗo ko boni. Wala mutafahisin, o wona kadi, ɓayro jillaaka heen, o wona deftotooɗo waɗde ko boni. Mbatten heen hakkillaaji. Fahasin, mutafahisin. O to ko takalluf. Wona jikku makko. Ko mbaɗ takalluf. Waɗa ko boni. Oɗo ko jii, o ko ni wayi. Ko coɓɗo tan. Neɗɗo coɓɗo ne woodi. Ɗum woni fahasin. A nani de? Wala mutafahisin. Wona deftotooɗo waɗde ko boni. Walaysa bi ayyabin. O wona gaybinoowo. Kadi qazami. Hono neɗɗo jaasɗo. O watta ɗum. Ɗum wona jikku makko. Sallallahu alayhi wa sallam. Laysa nabiyyu, laataaki annabi, bi mazzahin, ko gaajotooɗo, o gaajorɗo ɓurtoɗi, o qul wi huwa na kanko, fi ba'di e yogo, al ahayini jamanuuji, fi ta'nisi e gownugol, jam'ihimi dente maɓɓe. Aɗa anndi heybe makko o, e ko Allah waɗe makko no e hulɓinaade ni. Wa man ra'ahu mufajatan yahabu bihi. Amma khaliduhu fa zaidu rakhami. Ɗum janngunɗa. Si neɗɗo wiye makko pup, o hulat. Kono aɗa ɓooyde e makko, aɗa ɓeyda horsinde mo. Jooni noon, jooni noon, so tawi o wonde on hayba, o wonde ndin tagoori, o wonde ndin tagoori. So tawi o wona moosoowo, o wona jewtotooɗo sa'aaji, yimɓe ɓe kulan. Eyi, ɗum woni ko haala ka. Wadde noon, qul huwa fi ba'dil ahayini bi ta'nisi jam'ihim. Fi nuskhatin. Ene winnda e defte. Nuskhatu sahiha. Won defte winndu laysa maddahan. O wona jaaroowo. Ɗum ɗo en kaali ɗum. Wa laysa musahan. O wona kadi, mana beeñindirteeɗo. Beeñindirteeɗo, jeddindirteeɗo. La niqasa wala jidala wala mira. Ɗum wona jikku makko. Khaffifil ha. Ceerno wiya o hoybina ha o. Ya musahan. Min waznin. Walam tulami. A ñiŋataake. Qul wi hakaza. O hono ndani. Siratu won jikku. Al Muhtari cuɓaaɗo. Sayyidina kalif meɗen. Wa za ɗum ɗo ko hadisu Aliyyin. Sayyidina Ali ana Aliyihimi. A nani de? Eyi. Nani de? Eyi. Nani de? Eyi. La ya'ibu mubahan walaw kana ma'iban. Huunde nde ngannduɗaa, haske wondi ko aybin, o aybinta ɗum. Wa amma muharram, ko yu'ibuhu. Wa yanha anhu mutlaqan. Wa hadha sifatul kurama. A nani de? Eyi, noon tan. A nani de? Eyi. Sallallahu alayhi wa sallam. Jammul haya'i, ko kewɗo gacce. Famal azra'u, wonani mbuumri, tudrikuhu, ene heɓtoo mo, fi khidriha, e cuurel muɗum. So ko debbo mo resaaka, ene heewi heewde gacce e aduna ma on, wona aduna men hannde noon. A nani de? Wa umuru fii kuuji, albarri, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fi zamami, koye kakaɗinugol. Zamam ko tawassut. Wa umuru geɗe makko fof, o waɗa ɗum ko maanaa ni jooni, fi zamami. Enen ngondi. Walaysa khayrul wara. Walaysa laataaki. Khayru ɓurɗo moƴƴude. Alwara winndere nde. Yajzi omo yoɓo. Bi sayyi'atin e bonande. Kala ko mbaɗɗaa ko boni, o yoɓataama ko boni. Yaafu omo yaafo. Wa yasfahu o ɗuurno. Safan ɗuurnugol. Almusii'ini. Ka baɗɗe makko maanaa feewaani. A waɗi feewaani. O ɗuurnoto. Toppita ko mum. Jammu ko keewɗo. Alhaya'i gacce. Famal azra'u, wonani mboomri tudrikuhu ene heɓtoo mo. Fi khidriha e moftirgal muɗum. Woni suudu muɗum. Wa umuri fii kuuji. Albarri ɗigguɗo o. Woni sallallahu alayhi wa sallam. Fi zamami, koye kakiɗingol. Albarr, almuradu bihi sallallahu alayhi wa sallam. Li annahu abbarul khalqi kullihim. Nani de? Bururan ilahiyan. Wa khuluqiyan. Azamam, zamam, alwasat wal qasd. Khairul umuri awsatuha. Toha. Naam. Ɗum waɗi ɗum appliqué. Naam. Yaruddu, omo rutto. Naam. Man ammahu, kal paandiɗam. Naam. Min haajatin, e haaju. Min luhan, e dokkal. Naam. Sa ari a yettiima e makko, aɗa yiɗi ɗo huunde, naam, o rokkuma, naam, kama sahaa no njiɗirɗaa ni. O aw bi maysuurin, naam, walla haala ko newi, naam, minal kalimi, e haala. Naam. Sa tawi ɗum ɗo de, ma wayana ni. Naam. Mbasa furaade joomum. Naam. Wa yatruku nafsa, naam, omo accan fittaandu noon, naam, min jiimil khisaali. Naam. Geɗe tati, o watta ɗum. Naam. Miran, naam, jeddi o watta ɗum. Naam. Ma laysa yaani, naam, kala ko toɗɗaaki mo, o toppittaako ɗum. Naam. Wa ikthaari minan ni'ami, naam, kebbingol neema, naam, haa ɓurtu, naam, ɗum kadi watta ɗum. Naam. A nanii de? Naam. Geɗe ɗe ɓurtata, naam, an na'im wa da'a wal mal, geɗe baaɗe noon. Naam. Ɗum fof ko hakkunde. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Wala yazummu, naam, o ñiŋata, naam, ariban hay gooto. Naam. La yu'ayyibuhu, naam, o aybinta ɗum. Naam. Kaza hono laani. Awratuhu, alawra makko. Naam. Naam. Al muhtaaru cuɓaaɗo. Naam. Lam yarumi, naam, o ɗaɓɓata. Naam. Nani de? Naam. O huncita neɗɗo. O huncita neɗɗo. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu. Wa kullu ma lam yakun, naam, kala ko laataaki, naam, yarju, omo joorti sawaaba bihi, naam, omo joorti dañde heen baraaji, naam, yuuli, omo heɓtin ɗum, naam, samtan deƴƴere, naam, o safan e ɗuurnugol, naam, ayyama samami, naam, kala ɗuurnugol. Naam. Hatta ntaha, naam, haysu ntaha, naam, kala ɗo haatti, naam, majlisun jonnde, naam, kana al julusu lahu, naam, ɗon o jooɗoto. Naam. Nani de? So yettiima e jonnde, naam, o yaɓɓata yimɓe. Naam. Lam yajlisanna, naam, o jooɗotaako, bi gayri zikri, naam, so wonaa bismillahi. Naam. Lam yaqumi, naam, o ummotaaka, naam, so wonaa bismillahi. Naam. Ɗum woni zikru paandaaɗo. A nani de? Naam. Wa kana, o laatiima, naam, ya'muru, omo yamra, naam, haada, ɗum ɗo, man yujalisuhu, naam, kala mbo jooɗdi, ɗum o yamrata ɗum. Naam. Yassir lana. Naam. Ke joomam, ya newnan amen. Naam. Iswatan, ñamtinorgal. Naam. Ya Rabbi, ya joomam. Fil imami, e denndaangal alhaali. Naam. Ya rokku amen ñamtindi, naam, Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Hilmun, naam, muñal. Ya nani muñal hilmu oɗo, naam, e sabru ɗi nandu. Naam. Kono hilmu noon, ko neɗɗo baawɗo yoftaade. Naam. O tooñe, omo waawi yoftaade, o waasa yoftaade. Naam. Sabru noon ko muñde caɗeele tan. Naam. A nani de, haya um gacce, naam, wal amaana e hoolaare. Naam. Majlisul karimi, naam, jonnde makko teddunde. Naam. Wa raf'u sawti, naam, ɓamtugol sawtu fiihi e majlisul karim o, naam, o humi koko haɗa. Naam. Neɗɗo wonta ɗoon, naam, ene wulla, naam, walla ene haala ko fotaani haalde. Naam. Ɗum koko haɗa. Naam. A nani de? Walam yaqumu lahu, naam, eɓe ummantaano ko mo. Naam. Iz jaa, tuma ɗo ari, naam, ilmuhum, sabu ganndal maɓɓe, naam, karahatal Mustafa, naam, tañgol sallallahu alayhi wa sallam, naam, at tasbihi, nandineede, naam, bil ajami, ajami, naam, ajamiyankooɓe. Naam. Yontaaɓe ajamiyankooɓe, naam, sa ari, kono noon, naam, won ɗo wi yimɓe, Saad ibn Ibada, naam, wonɗo are maɓɓe, naam, o wi, "Qumu li sayyidikum," naam, ummine mawɗo mon o ari. Naam. Eey. Eey. Naam. A nani de? Eey, ɗum ko dalilu, naam, wonde joomum ene waawi, naam, kam wonaa jiɗɗo ɗum tan. Naam. O yiɗaa nandineede e waajiɓe ɓe. Naam. Tawadu makko foti noon. A nani de? Naam. Wa man ataahu, naam, kala gaddanɗo mo hadaya. Naam. Hadaya. Dokkuɗo mo hadaya. Naam. Fal yukafi'hu. Naam. Waɗat ko fawan joomum. Naam. A nani de? Fa kun bihi asiya. Naam. Aan sarifo. E aan totteteeɗo. Naam. Ñamtinɗo. Naam. Fil fi'li e golle. Naam. Siyami jikku. Naam. Wala ngadde tan. Naam. A nani de? Ɓayre kadi, surtout kadi. Naam. Mo ngannduɗaa, mo ngarɗaa e mum o. Naam. Aan sabaru ɗum. Naam. On kay kala ko tottuma. E sa fawtani heen goɗɗum. Naam. Kono kay ko wiyat jaggit. Naam. A nani de? Naam. Mi haalani ɗum, mi ñaamata ɗum ɗo, mi ñaamata ɗum ɗo. Naam. A ñaamat. Ɗum tawɗa ɗon. Naam. A nani de? Naam. Eey. Naam. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam, naam, yaqbalul hadaya, naam, wa yukafi alayha. Naam. Wa in kanat hadiyatan tafihatan. Naam. Hay so nganndanɗaa ko huunde balli puuyɗi. Naam. Ko ɗum mawne makko. Naam. Ɗum mawne makko. Nani de? Naam. Naam. Wa kana yujibu man da'ahu, naam, wa yaqbalul hadiyata, naam, walaw kanat kara'an. Naam. Hay so woni ko koyngal. Naam. Nani de? Kara. Naam. A nani de? Wa yukafi alayha. Naam. Summa amaraka seyku. Naam. Ceerno El Hadj Malick wiima, ayyuha talibu. Naam. E heema aan almuudo janngoowo. Naam. An takuna asiyan wa muqtadiyan bihi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ceerno heew masla, pourquoi o mbiɗɗaali? Naam. O wiɗa noon serifaaɓe walla haala heddiiɓe. Naam. Ɓe kay ko ɓe ɓuri jaggide almuɓe. Naam. A nani de? Naam. Nani de? A nani de? Naam. Ayyuha talibu. Naam. Noon Ceerno wi. Naam. Ceerno toon fayi. Naam. Ko min pay ko jaggitooɓe ɓurɓa jaggide ɓe. Naam. A nani de? Naam. Ayyuha talibu. Naam. An takuna asiyan. Naam. Wa muqtadiyan bihi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fi jami'i af'alihi. Naam. Wa siyamihi. Naam. Naam. Ñamtingol annabi ko force. Naam. Foti noon ñamtinde annabi haa ñamti annabi. Naam. Tanum annabi. Naam. Ha? Naam. Khususan hadhihi shima. Naam. Ɗo jikku. Naam. Eey. Eey. Naam. Ko to. En kaalino ñande en. Naam. Wonde e wufudaji. Naam. Kala délégation garɗo. Naam. Jettiɗo e makko. Mo rokku ɗum jooɓaari, naam, o rokku ɗum kadi ɗum ɗo. Naam. Gooto fof ma rokku heɓi. Naam. Ɓe rokku ɗumen kaŋŋe, ɓe rokku ɗumen, gooto fof heɓata hunde. Naam. Eyi? Naam. Enen kala, sa ferliima ɗo, kala garɗo a ŋaɓɓa hunuko ma, yiɗo ko dañɗa. Naam. Eyi de. Naam. Yo addu tan. Naam. Eyi. Joomum kadi naccat tan haa laaɓa. Naam. Kala ko joginoo juppu ɗon, yaha laawol muɗum. Naam. Fiɗɗo doto mum, yaha laawol. Naam. Wonaa noon? Ɗum noon, Naam. seerenɓe ɓe, Naam. e serifaaɓe ɓe, Naam. e almuɓe ɓe, Naam. kañum en fof poti e ɗiɗo jikkuuji. Naam. A nani? Eyi. Naam. Allah noon wii mo, "Wala tamnun tastaksir." Naam. Wala tamnun Naam. tastaksir. Naam. Ɗum kanko rokkata. Naam. O mbii ɗo hebbinaneede. Naam. Ɗum won ko Allah haɗi mo. Naam. Eyi. Naam. Ɗum Allah haɗi mo. Naam. Eyi. Naam. Kono gaddu rokki mo kay, yo kaafi o. Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Kalamuhu, Naam. haala makko, fa bi zikrillahi, Naam. ko jangtugol Allah, muftatihun. Naam. Ɗum o udditorto. Naam. Ceerno wi, "Kana yaftatihul kalam wa yakhtimuhu bi bismillahi." Naam. Kada yukhtimuhu, Naam. omo timminir ɗum, ya tiba mukhtatim. Naam. Eskey Naam. timminor. Naam. Iza tatabba'ta, Naam. ay sa rewndima, ayatin nabiyyi, Naam. kawisaaji annabi ɗi, Naam. tara njiya, bi annahu, Naam. tara nganda, Naam. bi annahu, ay kanko, Naam. fi siwal khayrati, Naam. so wona moƴƴere, Naam. lam yutami. Naam. Kanko kay, jubila, Naam. Allah muuldi mo, Naam. muuldi mo koye on jikku, Naam. khayrat tan. Naam. Naam. A nani de? Ɗum ɗo koye makko jeya. Naam. Fal maana annaka ayyuha talib. Naam. Ceerno wala ɗum wiyatma yo ɗalib. Naam. O mbaɗi wala ɗum ñaga desande. Naam. Eyi, woto. Naam. Iza tatabba'ta. Naam. Wa tasaffahta. Naam. Siratahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Khususan sama'ilahu. Naam. Wa akhlaqahu. Naam. Wa mu'jizatihi. Naam. Wa bidhalika kullihi. Naam. Nani de? Naam. Ta'lam annahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Lam yukhlaq. Naam. Wa lam yujbal. Naam. Illa ala al-khairat. Naam. E juwa ko ɗabi makko. Naam. Noon o mulda. Naam. A nani de? Eyi. Naam. Ɗum ɗo ko jubaliya, khalaqiya, afawiya. Naam. La kasabiya wala takallufiya. Naam. Koye makko muula. Naam. Wona omo faggiti ɗum. Naam. Ala. Kanko ardi hen tan. Naam. O ardu hen tan. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Eyi. Ko to. Naam. Mbatten hen haqqille. A'dadtu. Naam. Mi hebli. Naam. O hubba yiddi. Naam. Rasulillahi. Naam. Ila sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mahsarati. Naam. Jannga yawmal qiyamati. To mi darima e yeeso Allah. Naam. On yakaram. Naam. Ko yidde men Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. E kay yulaqiyani. Naam. Bel mo hawre am. Naam. Fi awwali zalami. Naam. Mboɗo nani mbiya zulami. Naam. Zalami. Arwandi. Naam. Manani joni. Zalam. Naam. Si woni zalam noon, ko awwalu shay. Naam. Arwande kala hunde. Naam. Ɗum woni awwalu shay. Naam. So woni zulami ni woni niɓɓere. Naam. Naam. Awwalu zalami. Naam. Eyi. In kana bi fathi, awwalu shay. Naam. In kana bi fathi zai, wa in kana bi dammi, fa jam'u zulma. Naam. Naam. A nani de. Kama wahabta lana. Naam. Ko dokkirɗa amen. Naam. Tartibu reggondirde. Naam. Siratihi jikku makko. Naam. Fa hab lana al iqtida. Naam. Ya rokku amen ñamtingol. Naam. Ya hadiya tahimi. Naam. E hema an pewndowo. Naam. Bembo. Naam.